Pai kusare gal pai ngal labangal nantungal inde pai ngal nanda ede a paile la salmina on lando sidon e jam nokku kala ka won don e ka jodor don onon e wondi be mon ara ande kadi men ari andi tingolon ko fewndi kon ka ledi la Guinée e o saydo kala awrudo e video on senditamo men andi tinna on ay don andi fewndo do ko sumaye haray en joddinta jama on ko boyi do kono ko andintingol ko fewndi ka leydi men haray non bawto hanki kam mi andintinni be wawno hewtugol kanko ka Kassory Fofana mi andintinna on fewndo do ni haray CNRD on be prépari danɗe labaɗe ka maison centrale danɗe janɗe tawoɓe kaka ɓe waloto kamɓe ancien ministre ɓeɓen haray non musidɓe an nde yewtere nde mi woni yewtude ɗo ko yewtere tawde no mari puissance kam yandintinni don kadi haray ko wondum CNRD on wadi depuis wadi joni 7 mois depuis be jetti lamu go haray musibbe e yewte fi nouvelle Bala Samoura on ko ni arte kon kalidi men fendo do ko ati kon haray be addani men image ji tawaydi di image ji don ka maison centrale andu be no andi be préparani be dande jama j'aime que vous partagez mi andi tinna ɓe fulɓe nafigiɓe wonɓe yawde sondo Alaji Sanlua fi o appartement maɓɓe mo ɓe hetti fewndo ɗo département maɓɓe Alaji Sanlua ko mawɓe wonɓe sage très intelligent on wawata yoɓutude Alaji Sanlua ko perdinɗon ɓe kon bien entendu ko perdinɗon kon Alaji Sanlua wawata ɓe yoɓutude ɗum wonko yo yimɓe ɓen welto ay Alaji Sanlua no jonnita wonnude maɓɓe kaɓe wonno. Et ce que j'entends et ce que je comprends, votre manipulation, ben ful, ben won, ben bawadou, ko piji kitni non ko penale. Le budget nous depuis Alaji Sanlua barana don soka. Idon wawi yobutu de Alaji Sanlua ko be perdi don kon. E ko tawata yimbe mabbe perdi. O marché mabbe ko be sunni honno wiete kindiya. Idon wawi yobutu de dum. Donc si mi yo wiete amara mi non langandi na mara kamera woni bawo dum kono ben fulbe wonbe wadde ngal nafiki yagal mayentum nyande go mi are mi hon la jama on kono woni hombe tawta kadi fuso wawata parce que ko penale jol menen non fulbe ben men andinti nayon et puis ko andi ton ko fenadebe ibe yebe film Alaji Sanlua be na yobe wowru Alaji Sanlua non ko mi andinti tabe wata be jetwa fusbe wata don si be wawi yomo yeeyitude on domaine do yobe yeeyitumo yobe yeeyitu domaine on wata be gollitir wata be wattu en tant que ko Mamadi Doumbouya wiiti lando lagini si on watti walla on wadoy goddum laamu go kadi aroyay holla on buri dum do sabuna nawo non be yidi de nawo non be yidi ko non be tanjinori be wawa manipuler gol fulbe be joni non son fami wata on yaru hakkille CNRD be mi ko be wadi on kon wi golo men jonniti on men wadani on dum meden faala on wadande dum fop ko penale ko jelbe wallitori on ko jelube wallitori on piji mo marchandise ko wonno der ton kon fo boni hibe andi fimu kala ko wonno der ton boni marchandise cosmétique fop boni ko jel CNRD wallitori on be faala on manipulugol be wada article je ore mon be no yimbe be apprécie menen on wawata men yilude CNRD ko formi kon don ko fenande beppale fuddori Mamadi Doumbouya minni o fenay siko goddo kadi tindidi mo yo wadu inne minni o bepp o fenay ça ne marche pas aujourd'hui, ça ne marchera pas demain. Donc c'est alerte que je veux mi arta kadi yewtugol on ko fewndi der ton musidɓe an haray fewndo ɗo andi kanko damantan Albert Camara Kassory Fofana haray ɓeɗo nodditama taw balɗe ɗiɗi ka wiyete ɗon ka gendarmerie e ka landitete ton fi piiji haray noon ɓawto ko ɓe nodditiɓe mi andintinna ɗo kanko damantan Albert Camara e ko nanditata e muɗum Kassory Fofana e yimɓe makko ɓen sabuna so nani hande Kassory Fofana no wiya e ko ni yimɓe makko ɓe yo mobilise parce que mo andi ko o wowlana ko nder ton kanko damantan Albert Camara o andi kadi kanko kadi ko wowlana nder ton kon landite moƴƴa ko fi hon ɗum damantan Albert Camara jaɓali yewtugol ka média o inni min damantan ala hay fuy komi wowla fewndo ɗo vidéo no ɗo la jogiti
Kanko Damantang Albert Camara holli ala ko mi wowla parce que ko be wala na ko nder ton hino tiidi jonno mi andin tinnaw depuis balde didi ni maison centrale on waɗanede ventilateur ji hino réparede hiɓe waɗi dankoy ka kasori Fofana e Ibrahima Konde e ko nanditata e ɓen ɗon ko min haalani o jooɗe heɗo ɗon kono Mamadi Doumbouya marsata par ce que menen na fewndo o sayi ɗo min falano ya ñawɓe yaretaɓe sa sikki an e bandiyagal ma ngal a ara e manipula guineɓe ɓe a sikki fenade ha fek ko beppale marsata menen hay nanguɗa kasori Fofana sokoydamo ça ne nous dérange pas. Notre combat est noble. Tu seras déstabilisé parce que le Guinéen n'a plus confiance en toi. Kodo wonda afamani hande kadi menen men ala confiance ma, c'est-à-dire hay tippinɗa bonero waɗɗa ka jungo guinéɓe men olakima Mamadi Doumbouya mi anda sa fami kala ko gerɗa ko négatif men yaltinta. Ça soit clair pour toi. La gandiron da menace de woɓɓe Chabouan. Mais jere min mi haalanay tum ɓen sikkuɓe no menace ko toso ko yeeso am min kam mi fattini ɗon Alpha Condé na Mamadi Doumbouya mi hulata. Donc ko onon andi Mamadi si ko gatigi mon walla ko nene goto mon walla ko bemmo et puis ko pullo nafigi to yata waɗana Mamadi Doumbouya nafigi yagal pullo satan pullo escro nafigiru pullo yata famina Mamadi Doumbouya ko nene goto mon walla ko bemmum mawɗo menen men sokkade juuɗe nafiyo goɗɗo welto c'est clair et net a bon entender sali mo fijiri kadi meya kontigi wawi ko menen noon si me waɗi ko me wawi kon aduna o humpitoto kadi ɓe anda way ko paykum sare waɗi ko waɗi kon kadi himo wawi no fandi Guinéen jo hande wodaɗo ka hoore leydi lagine mo anda paykum sare mo anda lando na birdi donc dans ce sens cher Guinéen cher compatriote ko feƴƴata kon men haalay parce que poids men on se lourde hino foori no mari puissance musidɓe an woɓɓe landarude o say ɗo e faalama yiltintinde hakkille Guinéenɓe ɓen lan salmina hadi kubiya anna ko sabu yara hara musidɓe noddegol kasori Fofana ñoƴƴe tappe aylan andi ɓe utilise kasori Fofana ha ɓe naɓa mo maison centrale non ɓe prépari danɗe kese e ganda on mboyata danɗe kese ɓe waɗi ɗum ka maison centrale ɓe repa ɗiɗiɗi ɓe peinture de maison centrale siɗa mari prisonnier jo wonɗo to noddu landoɗa ɓe addi danɗe kese ɓe addi ton c'est-à-dire ɓe aménage ɗon parti wiyete ɗon VIP ka prison ton wo ɗum ɗo ko ɓe naɓa kasori Fofana e Damantang Albert Camara sabuna ɓe jokkiri wo ɓeɗo no wujji mbuɗi no détourne bien de l'état détournuɗo bien de l'état ɓuuray Mamadi Doumbouya détournuɗo bien de l'état ɓuuray Mamadi Doumbouya kono hande e yadde e piiji buy tawayɗi hino woni clair fewde ɗo ni e sayi maɓɓe on hiɓe faala yejjintingol Guinéen ɓen suudu selludal en du libama hiɓe faala désorientude Guinéen ɓen ɓe yejjitino le 25 no ɓatto tum ayno langandi ɗo e le 25 hara ɓe ƴetti kasori Fofana e Damantang Albert Camara ɗum ɗo ɓe maroyi ka maison centrale kono wanaɓe on andinaɓe ɓe faala on andi ko porte de occasion ɓe faala on andi ɓe vision maɓɓe on ko aretugol selludal en mi anda noon sino henani on Mamadi Doumbouya o en yaltanay mo e kala wonɗo ɓaawo makko peñanen ɓe vrai ko porte d'occasion ɓe waɗata siɗon manditi nde ɓe waɗa goɗɗum wo ko e selludal en ɓe faalete yarugol kono ko ɓe rew e woɓɓe mi andi tinna on toɓɓe no woodi fulɓe naafigiiɓe kala lanɗo arɗo e ɓe wontidi e makko ɓen fulɓe no wooda e ɓe lagine ɓe yahay ka sellu ɓe yahay ka Doumbouya hiɓe wonduno kadi e Alpha Condé kono ɓen fulɓe ko suma yondino ɓe maaya ara ɓe uditi gite sabuna kamɓe kala arɗo ɓe yakon ɓuri kamɓe kala mo ɓe yi ko jatigi maɓɓe andata golle maɓɓe kayɗa o ɓe pi costingo e maɓɓe fenande fake news oy hulɓini ha ɓuri Fir'auna hulɓini ha yani piiti tellement dangereux en Guinée kono ko yonɗo wonete inde mum jama ser Guinéen ser compatriote e sa yaray ɗon na kasori Fofana ɓe faala sokkude dey
na damantangal ber camara kono ko lawol be woni fertagol don andi fendo be arana no sellu dalen be situno suudu sidia touré ndum be yaltini sidia e sellu dalen kono ko suudu sellu dalen dol liba suudu sidia ndum no dari so e men migiti ke a men de sellu no lamo ginen jo tawetake mede ngandi ko me woni ko alde parce que jamfa ka be midika ko kambe jibi ko kambe yarata kambe CNRD ara ginen de guinéen kasati fondo do be wi jango ko yo kaso di Fofana noto ender ko noto toko kondum be woni mo wowlande ko nyande no weti kaso di Fofana na ba ka maison centrale ko nden nyande ando to wala militant ayle be na baymo parce que be wi sa noddama a notike nyande go ko nodduma ko naborti jente moddangal pular kono ko du wadi si me wi ko be boy noddude sellu dalen devant yo nabu avocat be makko ben c'est la seule solution avocat be makko ben manika dem e dabude plan parce que be andi hikka pour le foot wadi ka stratégie mun ko mala mode manipulation mawdo ko respecta so yadi e mamadi dumbuya en jasinaymo simi yewti on piji tawatene bido arta e de tobbe si alla dandali ne dongo dadata baba nyolla on do hunde tawayde kadi hino fokkitinde lagine sendite video ma en jama partager on va sanale dare do haaju ko mi hollata on yiya no ngore mo daron do haaju tawata wo ko be representi Allah nder saare ko na kirinde no hulbini o imam sigadum si imam wayini jama si imam wayini walla bemma walla musiddo ma tada waaje makko woko woni premier imam honte du pays o imam jodo ndare do jama haaju et regardez cela ces images pareilles là woko be woni nebbe diina kanka der leydi men la Guinée tellement que ça fait honte ima na wattagol chonchol janal woni moko ba je vous dis na wattagol chonchol janal woni moko ba be ko ma wolle ngaduna on no be way ndare do imam wonge dansa kuruma c'est tellement honte. Quand tu le vois seulement, tu vas dire que nous on de nomaya redu makondum ko kale bas beta watandir ton horde parce que wana jul donide lui il ne représente pas les musulmans de la République de Guinée, il représente seulement sa famille. So il a berewa mako e kanka di moya udita ya o ina jama nous sommes en politique on doit respecter le président penale tout dare kanko dans sa kuruma jango si sellu dale lami ke be yarato hecci anki ari ko kambe Alpha Condé hande ko kambe Dumbuya jango kambe Kasori si sellu dale woni président be yara dombe wada bayanaji be wada pular siga be fosi be maya lagine totako parce que ko yimbe nafigibe ko suma yondinobe hay Allah falaka be Allah falaka ko yete kon fasi gi neddo de face Allah falaka dum Allah ida neddo wolo dum huwa dum ko dum wadi so yi ender qur'anar de fono yewta fil fasiki on fasiki ko sumata khalidina fiya be luttine ka yite jannam Allah falaka sigabe Allah falaka neddo wawdo ni hande mo jodo di premier imam e honno e premier o premier ministre on himo fenato hino hawni ka leydi men ka tawata sigabe yimbe do no jindude ton la Guinée c'est loin d'être développée parce que les réalités on ala ka semaine gonga kan ala ka lawol gonga kan fokkitali ka route sincère la Guinée non ko be olori ko in gol mi do wada madum menen goto wadanta men menen ko Allah wadi ko ngamen no buri fop no buri jawdi no buri moyen goddo no buri otowal menen ko Allah wadi ko ngamen no buri kala ko taga kadna do départ fewndo do ka 21e siècle tellement que c'est fort ser Guinéen ser compatriote haray non à partir de là on yata imam ka Kasori Fofana parce que ande o hebi ka wujjata o nyama o hebi musidbe on belandarde o saydo haray non yolli on do dande wonde ka maison centrale dande addade den ton hibe prépare ha moƴƴi fi prison on hibe prépare ha woni normal de dande do be na bay tom ancien ministre be buy vacances parce que ande kanko Dumbuya
mo andi Ammara Camara wujji mbuɗi yaltini to mo sodude terrain darna Sénégal ɗo woɓɓe ni ko suudo darni fewdo ɗo ni wonɓe ɓe wujjude fewdo ɗo ni en faveur d'RPE de CNRD wonɓe ɓe wujjude yaltina no ɓuri hay tan Alpha Condé par ce que ɓeɗo ɓe ala e contrôle de no ɓe woni yaltinirde no c'est des multimilliards ɓe woni yaltinde leydi ndi kono a nanta ɓe haala ɗum transaction waɗo ɓen noon transition mbuɗi ɗin ɓen no andi des milliards ni CNRD woni wujjugol yaltina par ce que buye maɓɓe no andi ɓe doga e leydi ndi buye maɓɓe no toon humpitike si dumbuya waɗama pan koye ɓe seeku ɓe ara ɓe suuɗo kono meɗen habbi on dogi kon laawotako wujjeeday langandi noon ɗon wujjude surtout wiyeteɗo Ammara Camara himo wujjude ni ko Allah tun andi nini ko milliard ji jelo wujji himo soodude terrain je cuuɗi nokkeli buy Afrique ɗo mi andi no fima haray ma en tum musidɓe an wonɓe landarde o sayɗo politicien ɓe Guinée ɓeɓen e lancoto woni sendito sakito o yi Jamfa ko yoton ko Jamfa no hawni ka saare men Conakry Jamfa kan non mo kala yi ay hoore mun nder ton andi sa ni bombe ben ko bombe ben monoto ma sa nebi wiwde hakkaɓe ɓen ko hakka ɓen kadi monoto e si haala haalama ko concerne ɗo haala kan duwa monagol dans ce sens ser Guinée ser compatriote fewdo ɗo ni Kassory Fofana hiɓe préparandemo maison centrale hino yurmi Kassory Fofana ɓe meƴƴete mbabbala Guinée ɓe fiyo ɓe wonu ere pullo Fuuta non weltota ko ɗum siko menen faala ɗo weltingol on weltota ko de fewdo ɗo ni hiɓe resansi sukaɓe wonɓe wolde non des jeunes de l'axe musidɓe so indi leydi men hani hino hawni hino hulɓini mi holla on piiji seeɗa ndaare wano oɗo ndaare ɗo haala jentito ɗon ɗo nanon siga ɓe fulɓe ɗo nono ɗuuɗi ɓaawo dumbuya koni ɓe yata ɓe ñallira ka salowi makko ɗo walla ɓe yira ɗon e wolangol mo siga ɗi haalaji ɗo fi mbuuɗi jente. Maintenant cette fois-ci on a fait un bon choix. Docteur Ibrahima Kassory Fofana, moi c'est lui, sa personne, lui et sa façon d'être, c'est pour cela qu'il m'a motivé. Vous comprenez, c'est pour ça que je suis là. Je sais qu'il va redresser le RPG, il va changer beaucoup de choses, il va changer la Guinée. Combien de gens qui kalaji? Anka miye tu mitai. Salami ke lagi ne lekki di fok hawti tay wana hunde wote. Melika sabu dum don men etti fima. Bimbi e kiki de. 100%. Alpha Kassory Fofana. Président. Alpha Kassory président. Jama. Ndare wana siga be fulbe do. Siko mawdo mani. Mijite. Regardez très min kamido ɗum mi ɗon ngaldi ha si mi wi on no woodi fulɓe nanɓe pular e pullo yurmeteɗo pullo c'est différent hande kadi ɓeɗo her sali hulali nodditirede ka lax o ka laxi ɓe jeeya o laxi no mari haaju kikalaɓe wano ɓe wo ka laxi ɓe jeeya o nani ko ɓe haali kon o ɓe yanganto Kassory Fofana malgré Kassory Fofana ko wanno premier ministre ko pullo wara kon fo ko ɗum simi nani yimɓe ɓenen nayo fulɓe ɓe wonu gotum on est loin d'être unis parce que ko woni kon ka esprit jama on wana ɗo woni ka hakkille guinéen ɓe ɓen enen wonɓe ɓen ka yaasi na ko woni kon ka hoore men woni ka hoore wonɓe ka nder Guinée ton malgré tout Laxipia, Letta, Wara, Tampina, Soka, les mêmes clans. Be arta yeso bedo kadi hulali, hersali, mijitaki, pansali. Biya woko laxi jea. Woy hore dun don, hibe weltani warbe bebe, pibe, jattibe, violibe. Bien entendu. Wo hiɓe kellanimo kadi ɓeɗo noon jindata e nder saare nden hara ɓe hula ɓe hersa ɓe miijitotako la ilaha illallah muhammadu rasulullah yanna plein ces personnes là hiɓe heewi e leydi men ndin siga ɓe no ɗuuɗi ko dumbuya fulɓe siga ɗum no fuɗɗori o ceerno mo dingirawi
ni be way nafigibe be no ngabito ko ma be teddine no yurmi ça fait pitié hino yurmi no kami jikku neddo so woni ko intérêt makko o fala o hebata ko fala ko nga umaya ça fait pitié ndare odo o neddo do o mawdo hawnido c'est tellement grave kaleji meden no hulbini hino hulbini kono sigabe yimbe do ko yon ardin hakkil sigabe no duudi hakkunde men ko be do woni ampesu de piji buy parce que hibe jetti fulbe ben fo wona digne so yimbe wawala sodu tude kambe CNRD dum wala ke bernde mabbe wobbe no fala la ngay sokkagol wobbe no fala la ngay menasugol penale marsata ko wondo kon no hecci on duubi ono yeso ittay kumpa musibe ndare manipulation mabbe on fiala disandua. Regardez bien la manipulation des CNRD. Ono neddo ko otawa andi no yurmiya ko be wullinirda pullo be yabe jalnirada pullo ko do woni ugingol ma wutta fogema be yabe libi sudu sellude ndu o be arde be weltina la gisallua. Regardez ça très bien. Regardez cette manipulation flagrante. Regardez cela. Kono ya no handicapé do nandita de Alpha Condé kayida muditi sekko makko ko aya mbabba. Wo ko do sinyo sudu sellude ndu libe. O yibe do ko nde wiete Amara Camara. O do ala gisallua. E no do o wiete do Ousmane Gawal. No yurumi. Ça fait pitié. Est-ce que ande be do wawa yobutugol ala gisallua ko be bonnana konfo? Ça fait pitié, chers Guinéens, chers compatriotes. Quand on fait un dodo, comme on dit important, ko jango. Déjà, hanki mi ala nombe ara no kaso di fofana. Regardez les signes. Fait un dodo ni, il be captude. Il be captude, be indique la wongol. Nini be umpitike. Si be nangi kaso di fofana, ko jango alo toltalo. Guinéen jo wolata. Si be metjo imo kambaba, goto wolata. Kono non be sokirali kaso di fofana parce que be fala mo sokudede hino arde non ko be sokiro ita kaso di fofana ko ndaru gol si be wawi nangude sellu dalen. Ça c'est leur vision, c'est leur objectif. Dum don ko dum do woni programme mabbe o nini mi kambe CNRD. Comment se planifier do ele 25 ndule do harabe nangi damantan Albert Camara be nangi Ibrahima Condé benabori kaso di fofana benabori don buye mabbe le jane ben don nane na bama ka maison centrale awa yon non ko fettata kon dum non ko objectif mabbe kambe CNRD fewndo do ko vision mabbe on non déjà me ala ñu be préparer dande bawto kanan don kaso di fofana ande no wada yewtere o andi tini wo militant be makko ben e sympathisant be makko ben hara yo be préparo fi wonu gol jonnindira juude. Wobe wona motivé, be wona déterminé, fiyo be waw jonni ndirgol juude, fi ko aro ta ko yeso parce que kanko kaso di fofana be hala ni mo metto ya mo kambaba. O ni militant RPG, o watti don kadi, yidube RPG ben e yidube Alpha Condé, yo be wonu sempre ka mobilisation. Kanko kaso di fofana woni ko holli. Kaso di fofana holli, yo jama wonu sem mobiliser. Musi be hewtugol makko ka makko. So yande be permetti media jidin filmu gol damantan filma kanko e kaso di fofana gendarme be salaki parce que be famondiri e deal ko be fokkintini ko sendite video man sergine ser compatriote o indu putoru o suka o do jaman doama wattande ila e makko be fulbe no be duudi o yimo gaka nane mi holli mo kanko e sellu dalen odo wallahi jama sellu dalen no munyi ndare wana odo o yi ko pullo ka
parce que ça nani be na fulbe be fo ko ni fulbe be fo no fala changement no wodi fulbe do be hirsede quoi keka be direct ara si andi kebe ko helugol be leggal danengal direct si dum hebi ke dido tato nayo jowo aya joni si leñol mengol fewata o andi ko fi on dum pullo futa no yawa lagine parce que en warata si tawno pullo goto kaptama si gadi piji do ko elmingol mo direct c'est-à-dire lagine wana démocratie ala lagine e meda hebude démocratie inugol mo kala wona nay kafala ben fulbe mabbido din ko c'est-à-dire na hay landa golbe sa fotti e mabbe ko helugol leggal danengal ko kefero warda. Je le dis et je le répète, hein, je suis responsable de mes actes et ma parole. Hakundengi Allah. Nous wodi fulbe c'est sans question. Mais oui, si a rectifié ko a rectifié ta kama. Be fulbe jotto be ya. Mfala do wona nay ko fala ko fenande. Pullo futa. No duwa wonande pullo daruri. Ha pullo lamo. Kono tay objectif mabbe c'est une vision divisée. Comment sendidiray tay non kala pullo yiado ara naka pullo woni ko helgol leggal dande makko ngal direct ayiti don leddi di jetta exemple hara on suma si pullo yidama e lando go hara na lando pullo ko helgol mo leggal dande ngal so yi fewndo laamu kanton ari no mari dole sa tra yizi be warete be tefa ka jeyrada tawtun ko pular wolata ya jango histoire Boubacar Biro Motimbo sa déconne wala trahi ti sera mort l'endemain la jugement wala wiugol anu nati quand tu vas dans l'histoire du Fouta tu étudies les règlements de compte ataway ko direct sa betewa diwe den gena Fouta kala ka iwruda si be nadi ma mission impossible a échouata ya andi minana do buino wala fi diwe ni nani menen ko men kari mo modi kari ko men yette baribe ko men ni est ce que don souci wadu gol fewndo ben yette baribe wada no harda souci jamfa gollamu kanton Fouta walla inna anda wona ni manika walla ni jinda don e don ka helde leggal dande ma awa jama e ngarta e bawo tawta kala pullo enen en tefayo goddo tawtu walla ka tawtu ko dum sellu dale no munni billahi wallahi tallahi sellu dalen ko Allah walli ginembe ben ko neddo juldo neddo dynamique neddo tawdu il est posé on si ko sigame hakkundange Allah billahi wallahi tallahi hay jutata ko suwa men lannay walla lannay be men lanname kono ko imposé te ko taway ko sincère say be alfinta pullo Fouta e poste wonde clair ndare ko sigabe be andi kala ko yida pullo Fouta fi goddum mo wakkili kala ko holluda mo fi yo heb kanko c'est bon o dabbata andugol ko woni baawo walla no yarata so yi mattudo mani kayura ko yuri wala mo ko parce que be andi kala ko be imposer hore pullo Marseille kala ko be immini hore ma jabay sigami marsata ça ne marchera pas parce que mi hakkongal sida fa la da mari ya won dum tigide ko a zéro yeso ko marda sa wala la bura la fous min pay ko ça c'est mon idée quoi sida fa la da mari ya no pako sa wada na la ngaburala ko dum min grand wala non petit dum ala mi ngade ko na tu ngada maka plasma direct min na ya fur kangade tefa ameti musidbe on belandar de osaido so yi wana be do nini ko fulbe be woni utilise de l'image de Kassory Fofana on a suivi beaucoup de choses on y pourquoi j'ai capturé c'est juste pour vous montrer et puis kadi hara hibe hollira putor nu ko kambe fulbe ben ndu putor ndu mari symbole kono wat ya ndu putor hebi dole est ce que do ngandi ko woni consigne mayru on qui don't andi kon be hiporay non ça c'est un signe d'un soldat na mo kala doa hippa de putoru Fouta wadu goldum ka hore mun quoi no wayri no wa armée on na mo kala doa watta de tenue militaire jinda si tu ne fais pas partie de la bataillon mais hande fala do puto o hippoto woni sika pullo woni sina pullo woni si tay ko signe ma wana signe ma vous comprenez awa
fuuta hewti nokkugo fuuta ka tawno e sa'i goɗɗo suusa taw kude yawri fuuta tawi sa'i sa watti puutoru ndun hiɗa ka hakkunde jama o ƴeewete na ko pullo ni hari e nder aduna Allah on fof kala ka puutoru ndun watta iɓe andi ko pullo fuuta woni ko ardi hari e nder diwe ɗen fof si fottama ko pullo fuuta hikkoto yeeso julna kono hande ayiyay maninkajo be sen no hippi ndu no jinda no yako puuto joni ɓe ƴetti puuto biisi ɓe ƴetti puuto sere kuwanve parce que on arɗon jama on hittinali fi makko mo yiɗa wande faala ɗo wattoto jinda woɓɓe ƴetta ɗum hokkitira kado ɗum tawno e sa'i ha heɓugol ɗum wanani no metti jama on duwama waɗugol révolution en mise en jour ɓeɓe wonɗen yarande ɗo ɓe yarana en doyde hino arde noon iɗen fokkitani gere fotuɗo gere wulɗo kadi gere muusuɗo bien tandi e sa'i on fewdo ɗo Kasori Fofana no mobilise de jeunes ɓe no yurmi noon hino kirɗi hino yurmi hino kirɗi himo mobilise de jeunes ɓe tawata mi hollay on ɗo joni ka tawata no yurmi kanko Kasori Fofana o fuɗɗike yurmude ay ɗum ɗo yiltali mo ka sokkoyteɗo regardez ko ɓeɗo lambintama hey jama on belandarude on yiɗo sakuji maaro ɗi Kasori Fofana soodi hokkitirgol ɗin buyɗo ɗo no hoccade cikko ko sabu koye saku e maaro ko yiyo ton ɗo mais min komi anditide Kasori Fofana na ɓeɗo yiltatama yahugol parce que ɓe maroyte a ala choix c'est une question d'engagement ɓeɓe wonɗo yide no kella ɗo fof ko fi koye saku e maaro paaki koye ɓawo ɗon yi koye ka ɗo si ɓe gayni ɗo ɓe waɗi filmage on ɓe afisike mo kala ƴetta saku maaro yaha ko ɗon yiroton ɓeɗono ɗo yiɓe kellude vous voyez les sacs de riz qui sont là vous voyez derrière e hino ɗum ɗo ko soda adda ko ɗum woni ko engagement sa ara e waɗa o birdi ɗo ɓe jonnama saku maaro yaha donc c'est pour vous montrer Kasori Fofana ka fewndi ɗo ni o ƴetti mbuɗi buy o financi fiyon ɗum hande ko ɓe woni landorde Kasori Fofana ko ɓe convoqué mo ton hiɓe landade mo mbuɗi hiɓe landade mo biyenji makko on andi leader ɓe politique ɓe laggine buy suusa reedu sina ɗum yade question quand on te le pose ayna ɓe aɓe lando ɗum Mamadi Doumbouya direct si ɓe landike ko Kasori Fofana wujji ko hande e nder leydi lagine ndi Kasori Fofana no doit ɓe pose des questions est ce que depuis Mamadi Doumbouya laami est ce que o yaltini ko wujji kon ha ka o fewndi ɗo ayi onon ɓe leader ɓe faadin kinaɓe laamu ay naw leader ɓe politique ko manipulateur si ɗon suusuno reedu naynugol de yo militant mon oppose walla yo mobilise si goɗɗo noddi on e gendarmerie en tant que opposant jogini en suusal ɗum o inda mi sali mi yahata si ɓe noddima wiya a sali a yahata a nottako tant que a waɗani ɗum a susta dartagol ɓe maɗum hande si ɓe landike on biyenji ko wujjuɗon kon lande Mamadi Doumbouya kanko so déclari ko jeeyi ko ŋato laamagol lagine ɓen posanadi mo ɗum ɓenni yo yaltin kala ko tawi ko kanko jeeyi o waɗi hande si ɓe noddi Kasori Fofana walla Ibrahima Condé a meɗen nodduma ɗo fi ko wujjuɗa kon ko jattuɗa kon ko détournuɗa biyende l'état kon ɗum no kirɓi c'est de la comédie yoɓe lando ton Mamadi Doumbouya étage makko mo wi o hokkitiri on
konto itti di mbudi ko darniri dum yo be landimo etage mo set dal honto itti di mbudi o medali gollande la Guinée ko c'est narcotrafiquant de drogue wombe be mba makko fo c'est des narcotrafiquants d'or foppu no andi yaay be sodita or be wada trafic be wujja foppu no andi mais dans ce sens goto sustagal to de be wona be convoqué do fo wona e media wiya awa amama di dumbuya déjà tu es illégal, tu es illégal, illégitime de pouvoir ko coup d'état la morda hay goto susta mo landade konde organisateur élection hay wombe be mbaw makko susta goddo landobe dum susata tellement que ko yimbe pobobe sa nani be no horu haran non famina godda ko beppale hombo susi mi ala non caso di Fofana nyande uditi se koma ko o wi ko ordre constitutionnel on doit artude million combat waday sama kala de be baro yaymo be meddo yaymo kambabba be meddo yaymo kambabba aduna on wola fi dum no arde non dans la semaine be nabay caso di Fofana asirete be maram be prépare de ni dande de kanko damantan Albert Camara si be fala hebu de budi kambe CNRD be nangu bantama so be lando bantama so étage di makko wondi din coupé kon no darniri di o adda kaydi di ngo holla min non andi mi do andi si be nangimo CNRD wadda na yon budi hande bantama so kasori Fofana Ibrahima Konde jane taw on don be nangata mo sakko be jijam dum don mi do andi à 100%. Jane yata maison ay o hammata maison centrale o andi sabonu bras droit kanko Mamadi Doumbouya ko biddo jane mi adda photo makko kanko e Mamadi Doumbouya kadi mi holla on do yo taw yeddata min na koy toso koy aro suudo nata don il y a des piliers à l'intérieur hara nawo murdu ko arata don harande no jeeja yimbe no nata min nabe ko aro be ara kuditane bafe aka dambugal pale nata direct ko be mi woni halde fi mun der to na murdu ko be birdi be l'original donc no woni ton bras droit be Mamadi Doumbouya hara ko bidde jane fono andi andu be wende no andi o yande jane no réponda e gendarmerie walla ando i jane no inna no détourni dum ko be wi no o jane no mari dum be yaltinala ko be hendi konka jane c'est clair. Dans ce sens ko be woni dabbude ni porte c'est comment arrêter certains cadres de l'IFDG dum kay no arde goy kono be cadre be IFDG alla no walli on hunde wotere on gollali ko gouvernement Alpha Condé sina dum non haray no be fereni non bus ko mi andintin taw siga o pullo mo mi holli do no duudi hakkudeji mom be cible golong tawata kadi jeune be ngande si be noddi jama on si tawi wanaka parti politique on assemblée virtuelle be aristirayo be naba be yeita Mamadi Doumbouya fewndo do ni be dabbude preuve je hore imbe buy cadre be buy dans l'IFDG joni non kasori Fofana yo habbo kaso makko maison centrale hino arde henanta on non kono no arde andi anki mi wanno video mi andi tinni on be aretimo be nabi mo be joddini mo ton foppu nandi ko feddi kon ko bimbi do kadi so naba jango kadi o nototo joni non e nder o 7 mois do kondu CNRD on wadi hande wadi lebbi jeddi depuis e lami musibe anka mi woni Cap Vert mi andintinno on Mamadi Doumbouya o waday année blanche nde hitande do e ina ko pay ko nganda ko mi woni ko wolde mi anda har le on suma mi yalla Guinée minni o Mamadi Doumbouya la moto inane o inane on ko année blanche ko dum woni vision makko jama o fala la yeddude même ya wami tay ne don ko Fernandejo c'est un menteur hay wombe be mbaw makko ko yimbe Fernande fek ko yimbe wolay be wunde tawta na dum be watta ko yimbe Fernande be hay yiwda be tunganda ko Fernande et rien ne va sur eux. Dans ce sens
J'avais dit en Cap-Vert, Mamadi Doumbouya wada une année, une année blanche. Awa kotongo fo kiti. Pourquoi wa jano nangugol kaso rien, nanga jane ko nandita taydum, ko tango habino parce qu'il cherche des temps. Fino onie bila o heba elam. Kango Mamadi Doumbouya, o wada hitande, o ardo e argument wigol ko rectification o woni. Sondari, kuranji di be watten sere kore. Abe wadi di abe gaini, hande be ni wo debbo maayi ton, hino na o kuran no nangi mo paske be andi, ko pano solaire je de gaina ta tension je de be wadi don. Kono ndare fi penale mabbe den. Beno ulbini buri penale kaso di fofanabe. Be wi wo han ko hanki be ni geri kuranji din sere kore. Hande yummira o maayi sere kore wani kon be wi. O kuran jardi din no nangi goddo yummira o kuran di no warimo parce que be andi den si ko moteur groupe be nabito be wata di carbirde moins de 72 heures di danaki e fewne no ni kadi si ko panneau solaire je be nabi dem panneau solaire je don wata cerveau de ville zere kore on fo joni non pour jonnugol be argumentinu do ay be hubbintum be dandini be wi jama o kuranji din no masi wari yummirawo zere kore fewno do ko fi du wona wolede si kuran kupi wona ko dum kupiri wara be rectification to leydi din no hulbini ndare ande kuran arta tu wada ali e balde di be na ma yummirawo nangi ton kuran o mayi ko dum debe wi men hande wo zere kore ko dum nyalli ko dum fewndi hande ko dum CNRD woni wadde woro warare ino hawni sar nde zere ko ande ko dum nyallito ko dum weeti si dum gassi musidda on be landarude fewdo do ni kasare men Conakry CNRD wadi 7 mois e hore fenande Mamadi Doumbouya 7 mois e hore fenande Guinée njon no duwa e bugol conscience lebbi jeddi hakkenna ko woni ko neddo fenandejo lando katado Mamadi Doumbouya il a malédiction. C'est un homme qui n'est pas béni. Kodo la mi lagiri passeport ron ki heba gol. Ender le budget ipa kala ko ya kon source kali. O andi ko yete ko kata dum no hulbini. Mi ala no non kadi min no passeport hebo tako. Imbe be wi no pay kun sare ko ni fi no mapini be vrai. Le budget 7 mois. Population ronki passeport. Hande si passeport ma lanni la Guinée. Allah walle diara da mari passeport leydi go. Sa ala hara yangon tie futi. Awata buzude. Madum ko passeport permu do yarata. Ni si passeport manu hewi. Hara yangon ange yadu lanni ange visa siko la Guinée. Tu peux pas te déplacer. Passeport ala. Bassirou Diallo arno do family jonna yimbe ben passeport on to yalti zéro à la base le bidjedi Mamadi Doumbouya o ardi fenane burne den tirude 7 mois retard Mamadi Doumbouya lami depuis la Guinée fudda accita 7 mois population on fesi hay tan Alpha Condé wanani le bidjedi o ronki aménage golay Kaloum la centre-ville de Kaloum sare den no luubi buri quartier ji 7 mois mon tonton Mamadou Bari 7 mois Mamadi Doumbouya 7 mois ko fandu no ko fo njanditi c'est-à-dire tous les prix ont augmenté 7 mois penale lentidi aka sare hay sisa beidi Mamadi Doumbouya 7 mois kala Guinéen mo yida no fesa Mamadi Doumbouya ko 1 mois 15 jours lami tay Guinéen be ben no welti ka 3e mois on ati tata time ni o ko fenandejo parce que tay mi taxi ke programme jima ko dito mi tay ko fenandejo 7 mois goto inala alhamdulillah 7 mois la Guinée no fokkiti affrontement fewndo do ni mo kala no fokkitani mo affrontement 7 mois au pouvoir Mamadi Doumbouya ko fena beida itabe watabe 7 mois Mamadi Doumbouya no nomude ministre directeur 7 mois himo nomude 7 mois nyande o himo nomi goddo iti goddo 7 mois nyande o goddo no détourni c'est clair et net
7 mois de mensonge, 7 mois de détournement, 7 mois de manipulation. Ani Guinée begono ata to yimbe beidi. Na inna he, vive Mamadi Doumbouya. Ay ko bal. Ko yimbe tawbe be anda on to Afrique fokiti. Lagine ko planète ferejo. Ko yata ko lagine tunti poto da monoda. Ender adna lon fop. Ko lagine tunti poto da harati triste. Ko welti da o ka iwruda o e aduna o sa hewti lagine a monoto. Lagine ko leydi di nanda e leydi ay wotiri e plateforme ji din fop ka aduna do. Ko lagine hewtata tawa fenade den no fuddi ka aéroport to. E nder aéroport ji aduna alla di fop ko lagine tunti poto da aéroport be ara e poto indication. A tippoto ka nder aéroport ayata poto wal radar fop ko penale. Awola timbe na Mamadi Doumbouya arno taw dun do fono wada. Kanko ko ndungo wadi. Mamadi Doumbouya 7 mois. Oron kange ngai kilomètre goudron. Kilomètre. C'est-à-dire ande kander capital Conakry, c'est-à-dire akalum gaide de nonderton. Apia ututawa on Conakry. Mamadi Doumbouya feni fenande. Nde lakine fo ngaldi. O inni mo hendi 15 milliards de dollars. Holli wo fala wattu go l'hôpital lon donka e nyasi din hay pentir wadak acce yimbe be ya hollo ya hôpital lon nyasi din e donka o wattani o fenade burne den tidude o watta julirde den Faisal aha dare hande si tay Faisal wattama ya e daro Mamadi Doumbouya feni fenande hawninde o wi rewbe be wullata bibbe be nata e l'école o darna e l'école ji minni dum fo ko penale an sata fenade non de o buri fenu den ko den non so fintamo o ireti kilasi ala o tay marsata o andi non kon be woni woldeni non nganda ko wombe be bawo makko ari change programme makko ko fenade ay goto change programme makko jogiti Mamadi Doumbouya ko neddo bondo depuis wari lagine ko wadi communautaire jay goto meda wadde dum lagine kanko Mamadi Doumbouya wargol surra pigol yimbe détournugol jatta wadgol mouvement bandi wadgol klanji divisugol argol détruise leydi yetta yimbe en otage kala wiido wonana dum ko beppintedo kala mo kellanali mo ko gaño leydi ndi kanko ardi dum Mamadi Doumbouya neddo hawni do catégorie o julata ko neddo sanamu ko ali yahudaji burdo hulbinade jokkube mo ben fow julata fana julata alansara julata futuro julata geje ko onda juldo wasa yimo ahulay parce que ko yete kon annora bano adama alay bandu makko andara ta Mamadi Doumbouya ya ko jalbe makko si tayna senu wolo wadi neddo no nibbititu himo way wa niwre handay kaw jalbi ko to mi no nate laamu no bawli ha ay wuji produire unata bawli ha kala ko wadana nyande o nyande mo ko sumi beyti ni bitipit ni ko to mi ne do laami do lagine jalbale nyallal gotal ay Alpha Condé ni biti ha way wa niwre ko adon no m'explicantam ni biti ha hawni ala ka yata e makko ko jalbi foppo mo nibbiti o to woni mo laamu lotata parce que neddo wana tagirado fi lando Mamadi Doumbouya na lando de ko bandi o ala annora lando ko annora bandi annora c'est ndare mo tu modja ayata signe holludo laamu e yeso makko billahi wallahi tallahi ala ko yata Mamadi Doumbouya so laami ke lagine 2 ans walla une année et demi fu so wata wadde den neddo sen nom zalou o neddo añando neddo bondo mo wata wongol ini o wawata gollande lagine ko fotata wa gabbu jarra billahi wallahi tallahi o wolno fi kaleta e sopiti minni mo gaynata kaleta e sopiti ala ko halali fiidu minni mo ko fenande yo terto marsata parce que kanko e hore makko o wona kaleta e sopiti mo wawali zéro de communautaire ko kaleta e sopiti o kalata taw min ko to mi ardudo e développement ardo e transition no wala fi développement
Dadis Camara lamino e nder 7 mois sare nden foppu nunɗi woni e diina. Dadis Camara laami o gudoroni quartier ji Conakry buy hande ka rewɗa o tawi ko Dadis Camara wanno ko ɓuri ko e nder quartier ji ɗi. Ala kanko Mamadi Doumbouya sina lorra ay non nini mo jasani lawol ngol Fuuta lorra ko wano ɗum sa fokkitima mum Conakry ayay Mamadi Doumbouya e lorra makko kam lorri men ha o jasi ay ko moƴƴuno kon foppo o waɗi buku laydi ka yawɗa o kami o wal no yani walla no piiti foppo ko birdi jasi hibbi ala ko tawata himo waɗi hunde ko tawata ko correct lagini sina sodugol pinka hay pinka ko woni ton kon kadi ala ko waɗi on famine le yaay tun daro leydi daron ko quel poids leydi ndi jogiti lagine hande hay ko électricité wonno to ngala marsude awa nder suumaye on sattani julɓe ɓe sa nanu lagine ɓe juulay ɓe neeɓa walla ɓe naafinay ɓe neeɓa wana fewndo ɗo ni ka yawɗa o ko fappa ɗo ya hewta ata ɓe salmini ɗo ya hewta ata ɓe salmini par ce que mo kala no woni pré leydi ndi woni catastrophe ɗo no ɓuri Ebola e corona haray ko ɓuri yawde peeji no ardi e nder leydi ndi ko tawata no hawnani julɓe ɓe hande kala mo fokkitanɗa ko ande makko wolantama mo kala no maapi mo kala no aani jooɗi mo kala no mari stress ka hoore mum lagine fewndo ɗo guinéɓe wonɓe nder toon ɓe sendidira e laamiɓe ɓe awa nder muɗum Sarlu White procureur RPG kako procureur CNRD haray kanko Sarlu White o holli o fuɗɗitike hande golle haray noon Sarlu White wi kanko ko gonga o wolata haray noon ɗe heɗi ko Sarlu White ardata kon haray nouvelle ji ko hendi ɗen kon fi Bala Samoura hande taw mo mari ande wotere wonɓe ɓe mbaw makko falaka yo artu ka gendarmerie ko Allah wolli hoɓɓe Bala Samoura no suspenda ni gere no nder ton gere tiɗuɗo parce que hande kadi Bala Samoura poids makko yani o sende CNRD o ala hande kadi ko yete kon doole o andi fewndo Mamadi Doumbouya huɗinaynoɓe o wiwno dey kala arɗo ta sikku luttay ka poste mum de ko Bala Samoura Dia wonno ko haalani o inni ɓe ƴettu defte ɗen ɓe wonda o inni kala waɗɗo duuɓi ɗiɗi ka poste mum on tigi ko yawo o andi Mamadi Doumbouya plan makko on ko fi luttugol kalamu par ce que so ndarno ñande o huɗini préfet ɓen o huɗini gendarme ɓe militaire ɓe goo o inni kala waɗɗo 2 ans ou 3 ans ka poste mum on tigi ko yahowo o yino ɗum ɗon ka ɗum ɗon buynanno kono ɓe famano dans ce sens hande woɓɓe no wiide Bala Samoura artay woɓɓe no wiide o artata kono hande Bala Samoura himo nisiti tawde hande arrogance yagal makko ngal yalti e guinéenɓe ɓen hande le ko woni kon 98% ko o yahowo so arti hara na o légitime hande kadi kaske kanko e Doumbouya ɓe holodira ɗon on lanni so arti o woni o commandement de la gendarmerie hara hande kadi mo yaha fu sa bagi kono no moƴƴani kanko Bala Samoura ko démissionnugol o wona gendarme jo simple o wona simple gendarme kono e nder ɗum ɗon si Bala Samoura démissioni himo riskina de sokoye parce que mo sokki woɓɓe kanko noon ko ɓe sokkirtamo kon wana seeɗa yaltinoytamo de parce que une fois que o démissioni ko ɓe wi oytamo waɗi coup d'état mo formi waɗugol coup d'état mo faala waɗugol Doumbouya coup d'état déjà min haalani no Doumbouya waɗaymo coup d'état ni sa yalti leydi ndin ko min wiyete a waɗi coup d'état ni gardaɓe fof ko Bala Samoura ɓuri téléphone ji makko ɗi fof na écoute a yecci anki o wari mo soodi téléphone mum Samsung e piswal ka o nodde kala ko gerɗa Bala Samoura ɓe repérete parce que mi haala neno an e o wiyeteɗo Coulibaly on lanniray no kaniri ka arme Guinée a holanoki ka ino arde ça vient hare musidɓe RPG militant maɓɓe gerto on prépare
sabuna kasori fofana andintini on yo wonu sempre e mobiliser fi yawgol affronta haray no kasori fofana andintini militant be makko ben ay wo himo mari militant e militant be Alpha Condé ben wara be woni sempre parce que mimi do holi hoddi e der nde yontere do kasori fofana ya maison centrale e der nde yontere do kasori fofana mema maison centrale ko buri mi andude so be sotte wopini dun do wo muyde alla de ni CNRD ko planifie kon kasori fofana Damantan Albert Camara Ibrahima Condé e ministre be buinoton be hewto e maison centrale ko feƴƴota kon ton non hiɗen heɗiti ko aroyta yeso kon ton hiɗen habbiti hara jama yo Allah renu e rena présidentiel ludale woɗɗidira mo e ayɓe makko ɓen présidentiel ludale hande miɗo welti moƴƴa sabuna mi andi ka kadi ɗa du'ana ay ko woɗɗitiɗa ko lagine nde ɗa aroya lagine a tawa e ɓuyrede resama nde ɗa artoya lagine hara guineɓe ɓen no habbima nde ɗa arta e nder leydi ndi lagine hara nde ñande guineɓe ɓen no ɓurtuma faalede haray présidentiel ludalen ko piliyewal ko o ɗo woni lamɗo on par ce que ko kanko laami hande e nder leydi lagine ndin fop on andi mouvement hay goto ala dimbo dumbo yasina sellu dalen hande luttuɗo e nder leydi ndi fo mo dumbuya huli ko sellu dalen les personnes qui le fait peur c'est l'IFDG ɗum noon ko sellu dalen tum hulɓinimo hande mouvement ji FNDC wo lay ha ɓe ha jaka parce que ɓe andi taw ɓe yineteɓe FNDC fus ɓe ala sina haala sanan ɓe wawi mobilisation ana fewndo ɗo ni e nder lagine ko goto pettu wolata jama o mema kawre lawol ko selludalen sabu toɓɓe dan o jaɓali golludugol e laamu fenande o jaɓali wonangol fenande o jaɓali ñamugol nduuɗi pays on o jaɓali détournugol bien pays on selludalen tun hande waɗata be foppu mema kawre lawol kanko tum hande kala activiste jo marɗo pouvoir ko illa kongol selludalen woni hande si dumbuya fijiri dimbay mo vrai meɗen abbi asuma yo maya hikka e goto ala torade fisa kun sukkar ko landoto ko si meɓay kilo donc leydi men ndi fokkiti e nder pouvoir tiɗuɗo e nder pouvoir holoraɗo e nder pouvoir tawowo en déstabilise laamu ngo gaɗay komi andintinta ɗo Aladji Sanduwa baba meɗen holori on meɗen yiɗi on meɗen andi ko yimɓe marɓe teddugal kon teddinaɓe kon yimɓe tawoɓe on jasata goɗɗo wata on jasinde so nani yewtere kum pay kum heɗa kum wiyeteɗo pay kum sare woɗɗite CNRD ɓena guiɗoɓe mon mi andintinna on Aladji Sanduwa koɓe ɓattori on ko par ce que menen sukaɓe Fuuta ɓe meɗen e ley konngol mon kono ɓe tawoli on kon eɓɓade ɓe wiwoɓe jonniti on kono ɓe yoɓitali on ko perduɗon kon Aladji Sanduwa ɓe wata on wallude sabuna kaka woɗɗi fuɗɗi iɗo andirɗon ɗon noon mo liɓima suudu nadatama e pale a gaño giɗo ma ko gaño ma Aladji Sanduwa woɗɗite CNRD e ɓe naafigiɓe fulɓe escoroɓe ɓe anduɗon araɓe kamonɗore no ina si Aladji en no ga rene maɓɓe ɓen no golludude CNRD ko manipulation jano woni ɓaawo taw wattuɗon taw golluɗon fus jokke haaju mon no ɓe jonnitiri on ɗon non fermire non si ɗon faala yeytude yeeyi ton walla uddon ka uddi ɗon lagine c'est loin d'être développé berko bonnana ɗon kon on wawata hettude ɗum ko ɗum mi mari komi yewta on hiɓe andi noon kamɓe wolanaɓe ɓe donc soyez très vigilant mi nata si ɓe noddi on watta on yahu kono ko wattugol yila e maɓɓe de ɓe yiɗa on yiyay noon ko arata kon e ko feƴƴata kon hande nder kankan ka Mamadi Doumbouya iwri courant ala ndiyam ala lawol ala nini min si goɗɗo woli fi kankan mi fanka e tum mi deƴƴa fanka put mi fankana hoore an mi heɗito on ko arta kon kankan musidɓe an wonɓe landarude ko wakkilagol leydi men ndi no rondi catastrophe ji hawniɗi muskilaji haray ko ɗum suuma e on satti kasori Fofana no dogude ñawore moƴƴa ɓe holla de wo ko maɓe hewto ya maison centrale ɗum ɗon mo kala yo prépare habbito haray ko ɗum fewndi ka leydi men fewndu ɗo musidɓe an jama on no doit wonde très motif très intelligent très déterminé andi ton lagine wana fi jogodiral fokkita na ton de
lagine ko affrontement jungo e jungo koyngal e koyngal yi tinde ko don fokkita ka leydi men hara musibbe musikino dum ko sama kala wana sama kala de Mamadi Doumbouya o sattina ay ko bi sattudo Mamadi Doumbouya wawata hoynante en fus hande ay sosobe no mapi hara fi ko maro do ko mi woni on hollude do dernier message on bawto kam andintinni jama on Mamadi Doumbouya o addi maro okkitirgol o tawi ko maro don ay mi yewti fi makko jama on jabata o yayi o rewi e joueur de football wiyetedo Nabillahi Keita ayo mi haluno Mamadi Doumbouya o wawata yettude ko maro bonko o addana Guinéɓe ɓe oyna Guinéɓe ɓe ñaam joni noon ɓe rewi e oyneteɗo Nabillahi Keita on joueur jo o meeɗa okkude lagine hay l'école walla potowal kuura min noon mi haalanaymo ɗo yo jokku tappo ballon makko o meeɗa naɓude lagine coupe d'Afrique o meeɗa naɓude lagine coupe mondial simo moƴƴi ɗum ko haaju makko minen siko joueur minen o hollali men ka leydi amen haray ɓe yahi ɓe rewi e makko minni on ko maaro zone o ko ɗo ko maaro bonko ko kala ñaamuɗo ko dysenterie direct joni noon ɓawto ko minni ko Mamadi Doumbouya hokkitiri ko jama on faami yimɓe ɓe inni memata joni noon ɓe yahi kadi ɓe rewi e o joueur jo wiyeteɗo ko Nabillahi Keita oɗo ka konno ɓeynata o joueur jo ɗo o joueur jo layi fuujo ɗo honno innete joueur jo mo meeɗa nafude lagine golle makko jokko rewɓe o mo darni suudu kipe bandi oɗo ɓe rewi oɗo hokkitirde 1000 sac derita o ñamude si on ñaami si on memi ko haray ko ɗum woni nder ton haray ko ɗum woni nder ton musidɓe donc si Kassory Fofana arrêta walla arrêtaka ɗum ko haaju mo minen ko meɗen andi tun Kassory Fofana hewti a maison centrale haray musidɓe ko ɗum arnoɗen yewtugol ɗo andintina Guinéɓe ɓen ko fewndi kon ka leydi meɗen haray en daroto wano ɗo musidɓe kala hawruɗo vidéo on ko yo partage mo. Je vous embarrasse et je vous souhaite une excellente soirée.